ganduɗa tan kañum en garta tan law ha min mi ara tan mi jooɗo hay goto wona garowo hay goto an wara an kay inde mamum deybande nde ko hande wajibe ko ron jeehi min kay mi wertingo leeso e mere woni ko min boni hakkille hakkilam de moƴƴani he Arsene wallahi mbeɗen mbaɗa tampe jam tan a jaaƴi mawɗo wallahi ko no Dakar nan eɓe celli haɓe kiisi eɓe jam yasina moƴƴani de aha moƴƴani ko mbammi yani yaademo Dakar tan gacca min tan ha laaɓa mi ɓooyi toon tan kono mi accani on arande kay ko ɓooymi toon fof komi garto ha ɗo e wonno commerce a yiyata tan ko marchandise tan e kalis ɗum waɗi a yejjiti an noon a faami wallahi ono mbaɗɗa mbima a faami ndeke aɗa selli ha joni on goppani taw carte min mbawa onon holno jogorɗon mawnude ala min mawni mawne hankkandi carte de ham ko waɗi min chronique ta ɗo tawa ɗon fof tan ɗon bestigel ɗo dagel tan ɗon mbaɗa ɗum ɗo min mbawi ɗum wannde yaas mbiɗa noon aɗa selli wallahi mbiɗa wayno wallahi gueƴam mi yewninoma min aya naare olof woni pulaar olof sara fof gotum morceau de ndonguloji wona ɗo fof gotum séréer fof gotum ndeysan ko noon yen hawre tellade ka ponnoɗo arde ɗo ni ko ponno neldem hawre ari ɗo hade donc yeero woni mariage makko o haalino kam ɗum voilà gasi o haalino mo wi noon omo yinno min e ma jokkodiren hen Allah waɗi kam min e ma ndi ken segilaɓe Allah waddi en enen puddi e foof donc salamu aleykum aleykum salam mbaale jam papa alhamdulillah baba na ngeen def waay machallah alhamdulillah machallah Modou Mbaye yaay waay wuli jaw Allah baba wuli jaw bama ko nanan Allah baba ko jontare gaño baba ko jantaw to sondana ko halal ko ma weex wudi Allah mboɗa en baba mo complet ma bi ma tegee sama tànk ci buntu bi nag dégg naa nga téye benn gaam téyetal gaam boobu gaamum ñeeño boobu téye ko ma xool fuddo dow ñeeño bala may sa ñeeño bala may salaay Sada gambi lay way borom ñimbi lay way ñimbe je Fuuta Toora sada gambi sada gambi Ramatulaay lay way Jaynaba lay way sada gambi Ramatulaay yow wal ma Jaynaba yow sada sama bopp ma la gënal du bañ naa la sada war na yàlla sama xarit nga sada Ramatulaay
Merhaba. Uyya. Merhaba. Shada Gambi. Shada Gambi. La degen pate brem jigen ko dubi ganjay. nan Ñimbe la ñimbe. Pël ba noo tudd. Saliou Fou Baaw. dégg nga man dama ni la pël bi noo tudd nga ne ma jam yoro jam Sadio. Pël bi noo tudd. Jam Yero Jam Sadio. Souleymane dem deeg bo. Jam Yero Jam Sadio. basa lii neex na. léegi danan wondo Aha. na ngeen def. Baba mas ɓuri. yewtere ma e hoore mum jewnu noon Hay giƴiraɓe so mbayrondiri Ay. tan ko ni kono ɗon Yasini ɗum fode wayre nde e mettude yidiri nde e welde won mbiɗa sohluma sohlago mawgo eyi aɗa andi ko woni min mbeɗa andi ko mbiyata onon coomon e piidiral mon e fof yetti ala fof mon tinani a tini himi tini kay aɗa andi kam nuforo waɗana ko ombode joni aɗa no mbatten he ɗo joni komi keñiɗo mbeɗa yiya ha galle faari kumen galle mabo ɓe paami joni mayen jindir tan mbiɗa andi ko ɗum tan mbiyata kam ala min mi yiɗano jaaha ha galle fati kume en Ala, mi yahat min toon. jinnomi Ah. so tawi aɗa wawi tan mbaɗa demi tour yimɓe ala demi tour ala hen joni guiƴam mbaɗen noon tan wallay kono noon Wona. mbiɗa yiiɗi garade mbeɗa andi kono accir noon tan mbiɗa yiiɗi gara Yasine mami ar anani eyi o hene he Yasine fat mi yaha mi tagga lesam ngo woto inde nde tati léegi nag sama reliquat laa jël si. man naa newale Saliou munta ne. Baba ma arti ko waddata ko yimorɗo mi faami ko nanɗo mariage nandite yero o nandite moɗo wonno baba man baba yiɗi kalis de. déedéet bul na ma bàyyi di xaalis xaalis ñëpp ko bëgg. e jox ma xaalis ma jangu dem. eyyi mabmi mawɗo totuma téeméeri junni lañ la fay. téeméer junni téeméeri junni lañ la fay 500000. junni de aha kay. ñëw ñu bokk man ak Oumar waaw. waaw léegi jox naa Oumar avance am yero jox na ma avance waaw. am léegi jox naa Oumar xaalis bi lan la yoro saw jox. dinaa la jox lan la yoro jox. dama ne lan la yoro jox. mi tottuma woni jaha baba kono Salif o ko bamma ala ɗum gala probléme am tottum mbaɗa dañde tottumo baba kay ɗum ala e probléme duwaw jawra ujunere nde ɗum kay ala probléme ɗum kay kala Ujunere? jaggo ujunere nde duma laal ujunere ala duma ko laal. oh non dajo duma laal junni. ano o ko jinata baba yiɗi kalis noon baba ujunnaɗam kono noon kay ko avant mo tottete funtirlami woɗi fellilami funtirema ko jàngal la aar jur la. o jegima def ci yow aar. sa jeguni poɗɗa ko taxaw di ma ujunere. ɗum seni kalmum kadi jaggo ɓe ka hen ujunere de jaggo ɗum potta waɗe junni bi laa dul laal. junni bi duma ko laal. e jaggu tan baba yaa jagu jox ma totom ala ko bonnata baba ala téeméeri junni ujunere ma jaani xam nga ni baaxul dolli ma dara. gila garɗa ɗo ene Fuuta ha joni a nanta Poular baba ƴeew min koɓe mbi Poular no ñamiroɓe ɗo téeméeri junni duma laal lii duma la jàngal aar indi fi sa ndey jur la fi ak comme say morom at ujunere nde de 5000 bi kay duma ko laal ala baba jox ma 10 000 tottuma 10 000 jox ma 10 000 yi tottumo tan anen jinatma fo woɗ fondiremo jox ma 10 000 yi Oumar baba ni yiɗi kalis noon ɗum tan tottumo tan joni a téeméeri heeɓi junni a heeɓi joni noon Oumar Diallo en keeɓi en France joni kay répétition gonɗen wadde gonɗen kay wadde répétition pour programme mariage o joni noon hay baba ka jahowani yahat en kan woni dama ne la arduto jour programme ba damay ñëw xool li ngay bàkk baax na wala bàkkul damay indi sabari amul problème indi sabari yaddu fer ya suñu papa yow yaa suñu papa ci aar bi dégg nga ni lii rafet na jur la jàngal la aar non man dinaa wax ak moom nga jox ma ñetti junni man dinaa wax ak moom ujunere xoom papa nag xoolal yiɗi kalis. tamit yow yaa suñu seef dara bul wax lii rek dox doole am barke lii rek dox doole am ñaan pour ngeen am ñaan problème la kala ko liggi ko ha ngal normalement téeméeri junni yi da ngeen ma ko waroon a jox
sohli faade feere wonde jogii jooni wajiɓe ko ŋadde koɓe waɗa gellay wi ko dokko yero ɓiyumo ko baɗɗo dewgal ngal force joni min mi addoyi nde hadda gendarmerie mi addanamo convocation kanko gellay jinmi ko wadde moye mbabba ba mi soham dewgal ngal kam o tawetake beela so ngal jogori welde walla sene metta gellay kam ko nder wona komi coho gellay komi coho Ablaye Fall e yaadiɓe gellay fof hay Yasine ni jogornomi ko wadde par ce que Yasine ndekene kanko wallata gellay ɗum fof nan ɗon mbiɗa ko eyyi joni noon feere wotere woodi nden feere komi baɗɗo ɗum komi baɗɗo joni feere wotere heddi an so yero ari min idotomo haalande andinmo an a pari bagage ma ka koto Côte d'Ivoire wirumo noon tan sa wirimo noon tan ne wawi o rostoro hen seeɗa par ce que hulɗo o huldi tan kadi par ce que ɗo won ɗo o hulani hen omon tan ɓeydo anguisade joni noon so ari tan wimo an dal a parni bagage ma o jarama ka koto min so ari mam wimo noon nder ɗe peeje ɗiɗi keddirama ɗe kam so dati ganda hankadi affaire o par ce que ɗoɓe gon koye wadde ɗum de somi yeehi to Yasine mi heeɗima haala makko somi juumani ko soɓe mbaɗani hande janggo ɓe mbaɗat dewgal ngal baba min de kam sa jaɓani kam aɗa andi kam dewgal ngal ɗo kam ngal jiiɗa tampere nde fof ko an tan ɓuuri hen tampude min ko tampumi hen foof noon an ɓuuri hen tampude hay an ka tampi wona laabi tati aɗa yaa galle gella gotol ngol ko min addoyma kono baba aɗa andi wuro tampi te ko waɗata ko yahata o walna ɗum dalil baba an a sellani yero a haalni ɗum nanani cikkuɗa min somi wimo mami ƴettu bagage uji mbeɗa yaaha yero ne jogori jabde pour o jaɓa a sikki ɗum ne ruttinama ko jiɗɗi wadde ko ala o jaɓata jaha o jaɓa sikkande sene ruttinamo de o jaɓata jaha sikkande sene ruttinamo saabu yero ɗo naati hen koko heeɓa dande hankkadi wawa rutade min kam gañmi tan ko tampa hen ganmi kadi wawde keeɓa hen caɗele saabu sa wi aɗa adda gendarmerie hen ɗum ɗo hen foof ko an tampata gendarmerie ma heeƴi hen de saabu convocation o ko garo an dal mbi noon yero so wawi ruttade deuxiéme mo yolbina moƴƴi o wawani gellay kam so waɗi komi coho toon kam ko min e gellay baba min mbeɗa sikki tan ɓeɗo koɓe sukuñaɓe kulmi ko harde ɓe ñamde men enen ɗiɗo sukuñaɓe ɓe ko jawdi gondi ɗo ndi ɓe mbaddata no boniri wona yo arto mabɓe de ko yo bon tan bonata noon jaleɗe ɓe mbaddata bonata de gellay waddata koye jalde taade mbeɗa wuuri wona yo ar galle makko de o wadde ay sinno ni aɗa andi kiram ene woodi kiram ya hir pour ya dañ hono ɗum kono kiram ɗam ganduɗa yo bon ɗum ɓuuri bonde gellay ko ɓerde bonde o jogui ɓe ganda noon ɗinguel tan yahay wuure mo waɗani mo waɗani o waddata ko jawdam ndi omo andi so nanni ɗo dewgal ɓiyu ma jawdi ndi usta kono o anda o naati ceeko kono de min kam baba o anda o naati ceeko taade ko noon mbiɗa eyyi taade ko noon mbiɗa mi ɗacci foye juuɗe ma so ari tan mbimo so ɗum ne so yettimo gallo tan attako ala mi eyyi wo yero sawa saye komi koto gasi hoto fawmo hen goɗɗum tan mbaɗa ñangal ndeeƴa goppitamo hen min kay o anat sa rene tan mbo sikki ɗum nden feere ene wawi o dogade aussi min gueɗe yero a yii komi gullu tan ha danam nde sa joni ko mbawmi e yero hakkadi so wona ɗum no mbawɗa mbiɗa yero ko mbiyamo ka koto feere no mbiɗa nde ko wimo ka koto sa wimo ka koto kay waɗandi han kadi o jaɓat ala joni mi abbitima e ma joni kadi no mbiɗani ko noon mbaɗam so Allah tan jaaɓi ko nden feere keddol so Allah jaaɓi ko ɗum min feere derniére convocation te ko mbaɗo nden feere mbimami ko ɗum mbaɗaten so Allah jaaɓi mami rendin wolisaji ɗi ha ɗi fewa mi joɗɗino ɗon rendin bagage ma fof itta traversé ɓaf tellina ha laaɓa pom ndendina sa rendini fof so ari o yi sondu changement waɗi oɗo ko jogorɗo yaade mbi pawanama hen komi jaho jam min kay somi felti yaade ɓaade hay compte o jam ko min yadata hen ɗo woni ɗo joni kala ɗo waɗe poste makko hunde ko min tottata toon diwama gayɗi yo yeeyi gasi joni yo yeey fof so gayni o jooɗo par ce que o anda ko no réglirta kalis o mon tan waɗa ko weelimo kalis o waɗata poste tan ko fijira yoya mbal guella ene way ɗon tan no liggel ma fultumo ñama kalis ko kalama heɓta galla yamdano ujunnaji ujunnaji ɗi meeɗa weccede e galle gella mbeɗen nder gonɗon koye rewɓe galle gellaji a weccata ujunnaji ɗi beccatake ɗon ujunnaji ɗi jaltata ɗo wadde mo wartu so Allah jaaɓi joni noon o watti weccanede ujunnaji ɗiɗi nayi han kadi o hangam ɗaccimo toon eyyi joni kam moƴƴi tan mais wonno mbiɗa ni so Allah jaaɓi acca jarama moɗon ɗo
noon adduma joni kay taw ko woni joni ko ɓuri soso yane woyni joni noon hankkadi perduɗa perde aɗa andi haal pulare wonko mbima mbaɗɗa mbimi haal pulare en wonko mbi ɓe mbi linggu koyngal so woppinima linggu jungu a tooñi hoore ma assimi rendini bagage uji mum fof wi ko koro Côte d'Ivoire ko koro Côte d'Ivoire o noddi hanki ndekere famille makko ene jiilornomo hay kañumen o noddi famille makko hay goto wuurani min dano daña hay goto wuurani yummako maayi bammako maayi ala mo dañi sowona min mawnum yummakko debbo min kaldi hande min kaldi mawnum yummakko Rosalie kañ Rosalie ko goppodir kamɓe dido koɓe koɓe duko ngoɗon noon iwi deke on kilo ummi toon deeƴani yeehe tribunal uji yeehe partout a dañi haaju assimi wi hande ko Côte d'Ivoire mi tiwjunaji am sappo mi hokkimo yoya holɗum wallahi o yaha baba aɗa mi tiwjunaji sappo mi tampi yoya ko yiɗi fof yo won joni so yeehi noon mi nono hol joɗoto e galle o joɗoto e galle o ko min mami joɗɗo e galle o ko gallam so maayi ɓe gubbuyami kala no ñamrumi mami andu ɗo wona hade assimi arde wonno ñamran noon mi rutto ɗon baba aɗa joni ana nanganimo e galle o mo nangan wona mbila ko adni Allah tan añere ɓi gellay wona hono mbiɗa ala so jogori yaade kay mi hayta dewgal aɗa jogori haytude ya noto e galle so jogori yaade kay mi woppa joni dewgal noon ya noto e galle gellay mi haala ala to assimi woni assimi mbimami ya nat sundu ƴeewa ndu way kono terrain football mo ala yimɓe ni ya mon pitti fof haalaɓe kala ko foti nawde mi tujurna sappo wimo yo wallitor bagage makko baba ɗum moƴƴani pourquoi aɗa yitta ujunaji sappo aɗa rokko wallahi ne moƴƴi sabu ay neɗɗo waɗata koko amnoto oɗo e tamo wonno a ittimo hen sababude yidde tagui o umme ɗum o change o arte domaine men ha timmi foof ko yidde wonde ɗo e wonde ɗo joni noon wonki makko huɓɓi ko jaaho lawol makko min kay cikkannomi ko ala e wuuro ngo ni mbaɗa mbayruɗa ni guila hanki subaka e jiidira aɗa yaha tan o ɗarta kadi to woni kañum assimi assimi ko andin tan est ce que o fuɗɗaki nawde voyage goto hol voyage baga dara min ya ƴeewoy gonɗa ka anda wallahi anda woro Allah n waɗa assimi ya barka seko assimi mi jahata waɗa voyage waɗa assimi kañum wona min dati e wuuro ngo fof mi yiyani an to holto janoɗa min to janoɗa ha ko babam wi ko joni a watti lijji to jahami ko babam wi ko gonga he wonko manki nan ma hen o wi ka joddutoɗo Côte d'Ivoire ka habbi bagage uji ma mi tawi a habbi ɗo bagage uji ma ɗi ko gonga ka jaha o mi habbi bagage uji mi yeehi ɓade hankkadi kay mbiɗa ka deso o joni mi yahat mi ɗaltima place kala ko joguinomi noon mi nawarat mi fata Côte d'Ivoire mi waɗiya toon gurdamam dewgal ma an hawa yo Allah fewnu joni a koɗami mi rokkanima dande aɗa yaha ɗum ko haaju ma sa yiɗi mbasa rokkude dande joni min somi sohlima holto tawonmaɓe an kay hankkadi ko heddema e gurdam ma ko a wonta kam yiide min jiɗɗa ko sa yeehi Côte d'Ivoire mi tawma Côte d'Ivoire wallahi si tu viens là-bas wallahi quoi tu vas me faire quoi tu vas me faire quoi si je viens Côte d'Ivoire tu es ma femme tu souhaite le bon Dieu seulement que ça soit un rêve pour toi de revenir en Côte d'Ivoire sinon je vais te faire quelque chose là que tu vas jamais oublier dans ta vie min mi yamiranimo yaya mi yamiranimo kaymo yaya mi rokkanimo dande ma ha joni ka debbam mi yamiranimo yaya de mi halnima mi nan mi yamiranimo yo Allah fewnu dewgal ma yo Allah waɗi hen barke Allah hokka mon hen ɓesgo ha heewa wona haajam ko heddi ko min mbeɗen yaha mi ɗalduma galle o mi ɗalduma place o foof min yaha sa jogori yaade kay mi hayta dewgal ngal
mbiɗa sa taw kay ka jaho kay mi hayta dewgal ngal mi hayta resde Hawwa kayta i aɗa no haytude an wona ka hankadi kay ko mbiɗa tan ko min ma ala to ndewduɗen nde kalmi fof mbiɗa kam c'était avant maintenant c'était avant ɗum kadi wona feere woppude Hawwa kam wona feere e wadde gasi jaggu hen e wadde yaha salmini mi salmini kodi warinaɓe ok mi salmini kodi bari en ujunaaɓe fof compte mbannomi e mbannomi wona ko mi mbanno signature eyi mi uddi compte o jafoɗa kam eyi basi ala a faami a wonta ɗum ko wadde jawdi pose aduna tan koko gasa téléphone aji connomi ɗi foof noon eyi mbaɗa feere yetta piece uji ma ƴakka wona ɗum ala hay nokku goppe kala ko mbaɗon ɗon worɓe mum allo Maynou aɗa andi e mi heɗomi tan mi haala kañum koye ñagadema tan gonmi ha joni koye ñagadema eɗen ndendi fof ndendi miijo saabu yero mi namdimo ɗum yero ari ɗo yaɓɓi koyɗe mum ari wini yiɗi hawwani kadi mi ƴetti ɗum mi namdimo min tan e mum e Allah wini yiɗi mi waɗi ko mbaɗatnomi heddi ko baaba galle kañum way komo caltiɗo ni e kono a ɗaccat mi haala noon ko gasi ko enen ndendi min kam mi watta hen ko tawi komi waynakima ko ko ɗum tan de joni komi ñaguiɗomo tan ɗal min mbaɗa anani enen ndendi miijo yimɓe so gondi jewtidat e heɗomi tan heɗomi ko gonga galle o kay mbiɗa andi ko gonɗa hen ko wona seeɗa a wona sara e galle he joni noon eyyi mi yewtide yero ene yiiɗi aɗa andi mettanno ko tawi yero yiɗa tade Allah waɗi yero ne yiiɗi kadi Hawwa ene yiiɗi ko baaba galle tan fuɗɗi tan wiide ene yalta hen seeɗa ne sorto kañum ne mi haltide mum wasatani kadi o Allah waɗa hen ko ay woro bonno woro miijo ko miijotoɗa ko sa waɗi noon aɗa majjani min ɗo tolniɗa yam sa waɗi noon tan addanto am caɗele e ngal ɗo dewgal joni kay mi ñaague tan mi ñagorimami ko Allah mbiɗa andi ala eyyi amin de sa jaɓininomi a ɗaccannomi waɗa ko mbimi ko sa jaɓino kono ha joni koye yewtere gonɗon gonɗen en gasani somi ala eyyi ayi ɗum haalte e joni yo Hawwa soodani debbo fof kala ko waɗanma so tikki tan wimi waɗanima ni mi waɗanima ni mi waɗanima ni te gorko no waɗano debbo ko heewi min ko mbaɗanmami ko meeɗa haalde investissement mbaɗmi ma o mi meeɗa joɗade mboɗo haala ko mbaɗmi ma ko kono kalde tikkuɗa mbiya e komin joguima e naggam compte mo mbannomi compte naggam nde mbaɗannoɗa nde min mi wiyanima ya wat an jeewi amour amen jeewa gilli men mbaɗa wadde noon so gilli tagma wadde hunde oto jooɗo aɗa simmito gandata tan ko gilli so taw ko noon aɗa wawi hodde ya Côte d'Ivoire an andi ko woni yidde salminanam le Côte d'Ivoire an andi ko woni yidde salminanam le Côte wona ko d'Ivoire noon mbiɗa eyyi abole ata nder sali an ko jilotoɗa ko rokkatama ɗum noon abole ata nder ko sali jiloɗa komi rokkatama ɗum holɗum jiɗɗa komi yaaha wona gonɗa ko yaade ɗo noon a dañta ɗum Salla Diaby a dañta ɗum ko koyɗol wonno gasi fin weeti hakkude ma Allah hayti wallahi an a sellani woro Assimi aɗa andi ko woni neddo so yaltini konngol mum modata ɗum moƴƴani a yaltini konngol a wi ka jahowo fellit tan gila no moɗi konngol ma mine ma jusqu'à la mort o saka noon min mi meeɗa wiide jusqu'à la mort mine ma e ha joni ko jusqu'à la mort kono ya un autre mort kadi Hawwa mi waɗane makko kadi jusqu'à la mort wona ɗo de Salla Diaby Hawwa kadi mi moyno makko min mbaɗa jusqu'à la mort kadi cikkarama mi yaha ko mi yahani bagasam bougeyani maître ko an woni mo jogorani bouge ɗo ayimi ko min waɗata hankkadi ko hedde ngo nde jiɗmi fof mi voyage nde jiɗmi fof mi arta kono ɗo kam ɗo
mane voyage ta ɗum wona haaju ma an voyage ani joni ɗo e hitande ano yara ɗo e hitande miɗen ɗo fewni kiram wona yagga galle amen no weli ha maayi joni min ƴew suudam kadi no weli et puis kadi aɗa andi min wona gorko yambar kadi ƴew bay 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 eɗen yaha mbeɗe waɗi yaha ko jinmi ko bay bay an joni ka hoto lijjir ko jahmi ummat ɗo so o bonni o bonni fonno ko yaade yo Allah waɗa hoota yo Allah wattan hoota ya Allah kala gardo yange yo artu inde yo barke ya Allah yo barke ya Allah yo hoot yo Allah wattan asimi hoota Allah no wawi ɗum jomiraɗo joom bawɗo mboɗo ñaguima sibo Allah ene nelaɗo muɗum yo asimi hoota woppa mine hawa eyyi fo de ko kalɗa koko goonga kono annenne kala ɗo Hawwa ɓadi e maɗa ene ɓadi am ɗon saabu Hawwa ko min woni bamum an ko an woni yaay makko min so saɗade aɗa andi kam saɗa wonno ɗo henne téléphone jarani hen en joddoto kuccodiren mi haala haaja mo annene kala haaju ma o ɓuura yodde kadi ɓuura ni ko ɗum ninde e téléphone haawi ham hen kam mi anda holne garta ew joni kay komi ñaagui ɗum tan ɗaccu mi waɗa ko mbimi ko ɗaccira tan Allah mi waɗa ko mbimi ko joni mane garata an wondi ka suwa ar ay bo d'accord joni ko mbimami ko sa ari tinno wallami ɗum sabu ɗum aɗa majjani ko aadi wonno hakkude yummum yero e am kadi nde o ari nde aɗa tawa wona ay woto laaw kadi min sa laawima tan a bonnat ɓerdam nde tinno woto laaw tinno gasi taɗaɗa tawa min mbiɗa tawa yeron tawa Abdoulaye Falen fo woni tawano on ko ɗum tan ɓolum de jaggir men tinno de mbimami joni kam ko an woni foof tinno tan gaccanami saabi Allah gaccanam tan